assalamu alaikum musibe teddubi yebobe ayaw tito ndi tv kala mbawdon wondi e der leydi men ha tagal leydi on telnam on juram han en hawri e alchemist nogas jenay liwur december hitan ujinadi de nogas didi yonti kabruuj mon e demgal pular ko adi fuf en kalata en jillu mawdo leydi di president Macky Sall eden gandi o do sahma kalten nani taweto ne diwan boy Tambacounda dum non tagal ni hanki o hebi uddidji taw kadi koy gedi kewde en der diwan bo Tambacounda burtintu o do camp militaire gondo to ni diwan boy Goudiri hande non e alchemist mawdo leydi di ina tawre nyalam tidinirada gaynako e der Senegal fuf e mbadi kupti dindi dum no addi mawdo leydi di en wayna fawi e do ta balkin tolno e nogas juy e milliardouji taw kadi ina walle dum be dum ganda hore makko ay nawbe hewbe mab non gimmi bangi o bangari tawtrede mawdo leydi non o wadi jilluuji kewdi e der din don estanuuji tawtede to ni diwan boy Tambacounda o holtir kadi weltare makko hana fewi e do golde ganda hore ma ina tawtre e batte gaynaka e der leydi ndiyeten toni diwan bo Kaolack ndangan ton en wayna ko jeyi mawdu wadi ton hande tiagal ni de accident mawdu wadi hakkundi e wuro Kaolack ngo e Koutane dum non woni koy commune mo Ndiafate ton non odo sam kalten be kultiri en wayna ko bus kanyum tigrigi rewi e Jakarta dum non yimbi taton basi hen pittadu men doni don hewbe non odo sam kalten nawam toni sur safrirdu tawten toni diwan boy Tambacounda dum non en wayna kati e losngo o udditama hen bete kay mabbe baw andudi ko holko sabi de do gede de ganda hore ma edi kewi hande hande o e der wertangu o leydi men Senegal hono directeur général taw kadi equity batte agence taw kadi koy tourisme taw kadi koy jilluji e der leydi gretan e poftorde e ko way non en wayna kanko Pape Ma Awa Diouf kanko tigi ardi on don o fannu o hucindiri hande e janyankobe e tiagal ni nde yekkudi yekkiti konngudi ene wayno arti tan han fewi e gonkaji poftorde e nder leydi men Senegal gila hotel hani e nokkuji e ko way non o holtiri non odo sahma kalten ono di Senegal na fu yo ngar e kewal hani e mbadi kuptidin e nder foire international bo Dakar mbede kay mbaw andu ko hol do hirjinoji mbatte e yewti e batti e tourisme kon kadi o holti mawdo leydi president Macky Sall oro sahma kalten nani wada golle e paydinde e yewti e batti e tourisme de tawno kopreji kewde fawama e table mbete kay ma tourisme waw yarudi yes dum non kadi koy ballal oro ganda ko jagor kal jungal kala fiuti on non fann hon mbam mbay nya en payat tiagal leydi uditeren toni leydi Rwanda to non en wayn ha joni ha reej nan jokki hakkundi be dum ganda hoore makko serindibi wiyabe be jiya koy Rwanda taw kadi e bi tuma be ganda hoore e mbada warnguji e leydi republique democratique du congo dum non addi mawdo leydi Rwanda hon Polka Kagame en wayno o yeddi dum non ha laabi tiere wonande ni be mballitani hay gor tawi kay ko serindibe dum non kadi jewtinani mbade to ni Kenya mbete kay ma din don bonandeji mbawi gasdi to ni bangi rew republique democratique du congo en udrat kabruji men tiagal leydi to ni leydi Ukraine to non en wayna kadi ko gaynande kuri e chondi teska hakkuni leydel de tawno jo wona hitani kay de puddi wadde do pelbendiri be kulti non yimbe kebe mbasi hen pittalu men hande hande o tan kadi hen wayna kuri kadi nani nani dilli mudum e der wuro Ukraine go dum non addi be mbadi o do systeme defense taw kadi e mbawo wadde den ke kisal koy mumen taw kadi koy ballal leydel dentudi Amerique dum non koy kongudi immirade laamu leydi Ukraine ha ɓurtingdo mawɗo leydi hon Volodymyr Zelensky bandiraɓe sehla musibe tedduɓe gassi ha laaɓi ceer kabruji men e demgal pular ɗo e tito ndi e tv kala no mbawno wonde e nder leydi ndi ha caggal leydi on jettama on jarnama Allah subhanahu wa taala mo ganduɗa kañum tan jogui jaam te kala waɗen jaam daña jaam yo Allah waɗan meɗen jaam e nder leydi men Sénégal e ko taari ɗum wassalam.